Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray ɗe wi'a, "Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi, wa ala kulli man ihtada bi hadi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd." Haray mbattu julɓe ɓen fof salminaama, kala seeniiɗo ɗo hannde, ɓaawo nde julde alansara, o totti farilla on, Allah hokken baraaji ko woni e muuɗum kon. Haray ko mi anndintinta ɗo, haray koko raɓɓiɗi taw si naatanen darso. O woodi moƴƴere ka heɓoto, tawata hara a alaa wattande hakkille muuɗum sabu négligence. Si goɗɗo naati ka juulirde, juulugol alansara, tawi tan on ko law o ari, ɓaawo salliiji on noddingol, yo o eto o heɓa darɗe nayi ɗe o naafi. Juula ɗiɗi salmina, immoɗaa kadi adda ɗiɗi kadi. Hara na yonti juul ɗiɗi salmina, jotto ɗon hara no haddu waqtu on hino lutti, ɗo yo imaamu on feƴƴu. Ko fii honɗum non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki e hadiis daɓɓo, ɓe inni wo ɓe torike Allah, yo Allah yurme kala on neɗɗo naafuɗo darɗe nayi ko adii o juulde alansara. Ko simple. Juula ɗiɗi salmina, immo addaɗa ɗiɗi kadi, hara naatori e nden moƴƴere ɗon. Si tawi kadi kaka fana, waɗugol ngol nayi ko ɗum ɓuri e moƴƴude ado fana on kadi. Fii a timminoyi darɗe 12 wi'aaɗe ɗen e nder ñallal ngal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki wondema kala naafanɗo Allah darɗe 12 e nder ñallal, Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Jooni non ɗen darɗe 12, ko honno ɗe kalkilira? On tigi juulay darɗe ɗiɗi si salliijo on feññini. O inni, "As-salatu khayrun minan nawm." A ruƴƴay ɗon ɗiɗi, si tawi ɗon subaka on juule. Waɗoya kadi darɗe nayi kadi ado a juulde fana on. Ɗon woni jeego. Si fana on salminaama, watta ɗon kadi ɗiɗi, woni jeetati. Si futuro on salminoyaama, waɗa ɗiɗi, woni 10. O anndi en wolaa ɗum fii alansara. Si geeƴe ɗen kadi salminaama kadi, waɗa ɗiɗi, woni 12. Ko ɗee ɗo wiyetee rawatib je ɗe. Jooni non, ruƴƴugol ngol ado futuro on, on ko liman sha'a, ko wonande kala on yiɗuɗo. No woodi non hadiis ka ɓe maaki, wono hakkunde kala noddinaanduuji ɗiɗi julde. Bi maana noddinaanduuji ɗin ɗiɗi, ko noddinaandu ndun e darnaandu ndun. Si salliijo on noddini, ɗo yo darnu, ya heɓu darɗe ɗiɗi. Ko ɗon o naafante ka futuro ɗon. Ka alansara ɗa, ko ɗee ɗe mi wowli jooni. Yo Allah yurme kala on neɗɗo naafuɗo darɗe nayi ko adii o juulude alansara. Haray wattani hakkil ɗum moƴƴa non, a heɓay baraaji ɗon. Hara wattanaari hakkil, tawata hiɗa perde ɗon. Woɓɓe naatay tun si ruƴƴi ɗiɗi je ɗen, haray hino toolaade habbo. Entre parenthèse ɗon kadi, no tawa e nokkeeli ka du'a ɓurata jaabaade ɗon kadi, si salliijo on gaynii noddinde, ko adii darneede. Hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu ndun ko nokku ka du'a jaaboto. Si tawi a heɓii darɗe nayi ɗe, masalan, ƴetten ka alansara ka wonɗen ɗo, a gaynii juulde naafilooje ɗen nayi. Ɓay ɗo haray leer on hino programme, ko 10 minutes woni hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu ndun, a tawi hino lutti mintaaji 2 maa mintaaji 3, ɓantu juuɗe maa ɗen fewta Allah. Inna mo miɗo faalaa ɗum ɗo, miɗo huli ɗum ɗo, miɗo maapori ɗum ɗo. Ko ɗum ɗon ɓuri e labeede. Maa ɗum si wonaa ɗum fewndo ɗo ko suumaye, pooɗa Qur'aana on ɗon. E nder mintaaji 3 hara a heɓi hay say ko binndi 5 maa page 1 janngaaɗo. Koye watta hakkil ɗum moƴƴa. Ɗiɗaɓun ɗum ka suumaye ɗo, tentiniiɗe e balɗe ɗe wonɗen ka sakkitorun ɗo kadi, ko wolnoɗen kon ka fuɗɗoode suumaye, sunna. Ta gooto yawi to sunna. Sunna gooto mo waɗɗaa ka suumaye ɗo, ɗa mari baraaji waɗɗo farilla. Ɗum hino fuɗɗoy non honɗum? Gosagol, hara wondi anniye on moƴƴa. O yiyay woɓɓe si fuɗɗaama ni jooɗi ƴetta kum ɓe gosoo ɗo. Ko hollugol sunna on fii ya heɓu baraaji ɗin. Si ko honɗum kadi waɗɗaa? Si ko sullagol, Allah a winnane baraaji, ko suliɗaa ko winnanama baraaji kadi, wo waɗɗo kadi farilla kadi. Kala sunna mo annduɗon hara na farilla, sa waɗi mo ka nder suumaye, hiɗa mari baraaji wa waɗɗo farilla gooto hara na e nder lewru suumaye. Jonno yewtere an nden ko honɗum nde yiiloto e mum? Ɗum ɗo ko tanbihi tun mi wanno waɗde seeɗa, finningol hakkille ɗe, e watta hakkille mum moƴƴa moƴƴa. Kala ko on tigi naati ka juulirde, yo profite moƴƴa. Fewndo non ko woni e bonnude baraaji ɗin moƴƴa moƴƴa ka juulirde ɗo ko telefonji ɗin, haray no anndintineede moƴƴa moƴƴa non. Kono wonde téléphone hino sona ɗo, hara goɗɗo himo concentré no e janngugol Qur'an, ma mo concentré no e jantagol innde Allah, ma mo concentré e juulugol. Sabu téléphone on ko soni ɗon itta concentration makko on few. Ɗon tun mi sikki haray na baraji an heɓuɗa jooma téléphone on. Ɓay ko satti o, ko satti sayɗa ka nder julde a jaabotako. Joni haray ɗannin téléphone o. Sa ɗannintamo o moyen waɗa mode avion, ma waɗa vibreur, hara ko an tun woni e santude. Kono wata lorru jiyaaɓe Allah ɓen ka suudu Allah e nder lewru suumaye ndu. On ti wattana ɗon hakkil moƴƴa, moƴƴa non, moƴƴa non. Fii honɗum sa naati ka nder juulirde, a yalti ka ma, hiɗa wondi e anni, hiɗa yaade ka juulirde, tottoygol farilla Allah on. Malaika ɓen ɓe fuɗɗike ma du'anaade ɗon haa hewta ka juulirde. Sa naati ka juulirde, a ruƴƴi, a jooɗi ka hiɗa habbi waqtu on, malaika ɓen no yo Allah yaafo mo, yo Allah yurme ma, yo Allah jaɓane. Ɗum ɗo iwi wo sa lorri goɗɗo ma salligi ma on boni. Tanki ɗiɗo ɗiɗi waɗaari, hara hiɓe toranaade ma. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tubu alayhi. Si goɗɗo heɓi ɗin ɗo e nder 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, ɗi woni ka juulirde ko malaika wona toranaade mo. Walla haray tigi tigi on bakkatuji buy haray yaari ɗo. Kono haray buy e meɗen yiɗa neɓugol e nder juulirde ha. Hino moƴƴi le ha. Par ce que fodde hiɗa ka nder juulirde a winnantake sina ko moƴƴi. Si wona lorriri jama on téléphone ji ɗi, ma on de lorriri jama on haray sabu ɗengal ngal hande kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, yewten ne hinde yiilo e suumaye on o fuu, ko balɗe 30 ma balɗe 29. Hande ni haray 20 arane ɗen, ɗen ɗon ɗe wattirama ɓaawo. No woodi hadis ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, karamokoɓe goo no sellini mo, karamokoɓe goo ɓe ni himo lo'i seeɗa. Wo balɗe 10 arane ɗen e nder lewru suumaye, wo ko yurmeende Allah tippinta e jiyaaɓe makko ɓe. Yo Allah taw en heɓi nde yurmeende ɗon e feƴƴude ɗen. Balɗe 10 hakkundeeje ɗen, woɗen ɗon ko yaafeede. Bakkatuuji on tigi njani e tosooki suuɗiiɗi e feeñuɗi, si wona haqqe goɗɗo. Ko Allah yaafoto en dey sen tuubi ka makko, ko bakkatuuji ɗi waɗuɗen mo ɗin. Bakkatuuji ɗi waɗindirɗen ɗin hakkundeeji meɗen, ko mo waɗɗa o woni ko yaafanto ma. Wattane ɗon hakkil goɗɗo, moƴƴa. Sa ñaami ngel goɗɗo, a tooñi goɗɗo, a bonni inde goɗɗo, a feni e hoore goɗɗo, a jatti goɗɗo, a ño'i goɗɗo, a waddindiri hakkunde goɗɗo e goɗɗo. Sa tuubi honɗum nde ɗin ɗon ko o mo waɗɗa woni ko yaafanto ma. Ɓe inni wo haqqullahi yu'fa. Haqqeji Allah ɗin fof no yaafe, wa haqqul ibadi la yu'fa. Kono noon haqqeji jiyaaɓe ɓen ko jiyaaɓe ɓen woni ko yaafe ndirta. Ko ɗum si Allah inni, "Ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazalamu." Min dey Allah, mi harmini tooñe e hoore am min, mi waɗi kay tooñugol ngol hakkundeji moɗon koko harmi, mi torike on, mi jeeji on, wata on tooñindir. Haray ko be on tigi natta ko waɗi jiyaaɗo musiɗɗo makko on kon. Jooni noon hakkundeji ɗin woɗon ko yaafeede. 10 sakkitoro ɗen woɗo ko itqun minan nar, ko rinɗineede e naatugol yiite jahannama. Yo Allah rinɗin en fof meɗen. Ko ɗen non woni ko fewndi kon fewndo ɗo. Ko ɓura ɗaɓɓeede kon kadi foppu kadi e nder lewru ndun kadi ko ɗo o kadi. Yini noon ko ɓura e ɗaɓɓeede kon, ndu fof hindu ɗaɓɓa. Fii honɗum jemma wonɗo e yiilaade on, jinnayɗo on e nder lewru ndun fof, no ɓura jorteede haa tanƴine kaka 10 sakkitore ga o woni, sabu maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗon fof ko fii hoynangol jiyaaɓe ɓen, hara ɓe sonjaaki fii waawugol heɓugol nde moƴƴere ɗon. Jooni noon, ɓeyni e nder ɗen noon kay e ɗaɓɓe ka fuujuɗe ɗen kadi. Balɗe fuujuɗe ɗen, ko ton haray o ɓuri e wonde. Yehi haa hadis gooto no ton innuɗo no ɓura e jorteede ko jemma 27 on. Fii honɗum Allah no yiɗi ko nde limoore wiyeteende jeeɗiɗi. Kala ko yowondiri e jeeɗiɗi, gundo moolanaɗo e nder, hino e nder jeeɗiɗi. Allah tagay piiji bo waɗa jeeɗiɗi, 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 jeeɗiɗi. Leyɗeele jeeɗiɗi, kammuuli jeeɗiɗi, giiteeli jeeɗiɗi, balɗe jeeɗiɗi, sifa wano a non. Sen kontiɗo hara hino ɗuuɗi moƴƴa non. Sirru on hino ton, himo yiɗi nden limoore non. Ko ɗum si ɓura tanƴineede, buyno ton haray ko nden ñande waɗata cérémonie fi Laylatul Qadri. Haray wattanen non hakkil moƴƴa nden ñande na cérémonie haana waɗeede. Na yo waɗe programme nden ñande ñaama yara. Ko yo waɗe programme nden ñande fii dewal. Ko ɗum haana waɗeede nden ñande. Wattanen hakkil moƴƴa non. Har na organisugol ɗo jooni invitation ji, jemma on fof feƴƴinen mo e hakkunde teddondire hakkundeji meɗen, ronken rewde Allah e nder jemma on. Haray hino hulɓini moƴƴa moƴƴa non. Toriki Allah yo Allah rinɗin en e fof meɗen e naatugol yiite jahannama. Haray hiɗen mari programme yewtoygol, inchallahu, janngo ma faɗɗi janngo e ɗe barɗe arooɗe ɗen ɗo, fii ko yowondiri e muudo on. Muudo haanaaɗo itteede on. Muudo on non hooruɗo ittay, mo hooraari ittay. Marɗo ittay, mo maraa kadi ittay. En yewtoyay fii muuɗum. Aɗon yewtoyde fii ɗum ɗon, hannde ko mi faalte anndintinde ɗo ko fii ko yowondiri e zakka on kon. Zakka jawdi ndin. En yewtiino nde ñannde, mi anndintina hannde kadi. Ta gooto weddito e zakka jawdi ko Allah okkori mo kon. Yo on tigi ndartu hoore mum moƴƴa, si tawi hino woodi ko itte, yo on tigi wakkilo itta, jonna haanaaɓe jonneede ɓen. Anndita ɓen jonneteeɓe, Allah no wowno ma waɗde hara ko an woni jonneteeɗo zakka. Allah waɗii ma non ko an woni jonnoowo zakka. Zalika fadlullah. Ɗum ɗo ko ɓural Allah ni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo al yadul ulya, junngo wonngo dow ngon, khayrun min al yadi sufla. Ko kango ɓuri moƴƴude e ɗi junngo woni ngo ley ngo. Bi maana okkoowo on, jonnoowo on, ko on ɗon ɓuri e moƴƴude e ɗi jonneteeɗo on. Si Allah non waɗiima hara ko a jonnoowo, inno alhamdulillah. Si tawi kadi o waɗiima ko a jonneteeɗo, wata wonu neɗɗo mawnintiniiɗo kadi jaɓugol ngol kadi, ko geɓal ngal Allah ittan ma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo yimɓe tato hino ton, Allah ndaaroytaa ɓe yawmal qiyamati ndarɗe yurmeende. O laɓɓinoytaa ɓe kadi, hino woodani ɓe kadi lette muusuɗe kadi yawmal qiyama. Tato. No tawa e maɓɓe wo malikun kazzabun, lanɗo fenoowo. Si yehi haa a laamike, fowno e ley koyɗe ma, tawi ɗon kay ko ya fenan ɓen ɓe laamiɗaa ɗon, wo a heɓoyta hay urngol aljanna. Siɗa faala fuu a nangay soka, siɗa faala a waray fuu, siɗa faala a maccindinay fuu, siɗa faala a kurkiray fuu. Jooni hannde kay ko honɗum fenanta ɓen ɗon? Malikun kazzabun. Wo ɗiɗaɓo on, wo ko shaykhun zanin, mawɗo jeenoowo. Yehi haa heɓi duuɓi ɗin toowi, hoore nden fof rawni, tawata han jooni ko ɗum ɗo woni golle ɗen. Wo tammo on, ko ɗum ɗon faalnoɗen yewde fii mum, wa ailun mustakbirun, baaso mawnintiniiɗo. Hino tampi haa no tampi, hara hino mawnintinii ɗon kadi jaɓugol kadi geɓal ngal Allah subhanahu wa ta'ala on geɓi mo. Fewndo ɗo zakka on ɗo, selon ko renseigni ɗen kon, à partir de 2900 euros, sa heɓi ɗin ɗon, a wallinii ɗi, ma ɗum a gollitirii ɗi, ɗi heɓi hitaande e juuɗe ma, hara ɗi duwaama ittaneede zakka. Ko 2,5 woni ko ittetee. Bi ma'ana, jongannde ma on montan ɗon nawri dow, hiɗa duwa ittugol zakka si ɗi heɓi hitaande. Jongannde ma on montan ɗon addi ley ga, haray zakka waɗɗaaki ɗi taho. Si tawi non jooni ɗi ɓuri ɗum ɗon, ɗi yehi 4000 euros, 5000 euros, 10 000 euros, haray chaque 1000 euros ko 25 euros ittata nder ton. Jonna ɗin ɗon miskinɓe Allah ɓen, ɗin ɗon hina an jeyi ɗi. Fii ya daɗo e lette ɗe yawmal qiyama. Si tawi ɗon hino compliqué non on tigi, a ƴettay montan mo jogiɗa on, si ko 7000, si ko 6000, si ko 10 000, si ko 20 000, no fotata wo. Ƴetta montan on haa gasa, divisa mo par 40. Sendana mo 40. Ko yalti ɗo wo, ko yalti ɗon haray ko ɗum ɗon woni zakka jawdi ndi. En alaa naatde fii zakka na'i, ma be'i, ma baali, ma dammi, ma gelooɗi. Ɓay en jogaaki ɗo. Ko yewten ɗo haray hannde kadi ko fii euro on. Haray noon jawdi ndi no ndi woniri wo, haray ndi ittante zakka. Jawdi fayɓe ɓen ittante, hay jawdi alyatima ittante zakka. Sa ƴetti ɗo noon kadi montan jawdi buy, a naɓi ɗi ka meɗen, ɗa halfinoyi toon bappa ma, kaaw ma, baaba ma, neene, mo halfinɗaa ɗi o, hiɗi waali, ɗi alaa e gollude. Ka wonɗaa ga a ittanay ɗi zakka. Na innugol kadi ko obligatoire, ko bee ɓe ƴetta e mbuuɗi waaliiɗi ɗin ton. Non. 10 000 on himo waawi wonde ɗon. Hiɗa jogii ga goɗɗi. Si en ƴetti 10 000 on en sendani ɗum ko yelu hawrata non. Ko yalti ɗon kon, anniyoɗaa ga goɗɗi ɗiɗo ko zakka mbuuɗi an waaliiɗi ɗin ka meɗen. Ɗi mi halfini bappan kaari ma, yaayan kaari ma, neenan kaari ma, baaba en an. Ɗiɗo ko zakka majji on, ƴetta jonna miskinɓe Allah ɓen. Haray zakka on kadi ko ɓuri e moƴƴude kon, o anndi ko ko moƴƴi e ko ɓuri e moƴƴude. Jawdi ndin, ka ndi ɗaɓɓaa ɗon, ndi heɓii ɗon, Ko ɓen miskinɓe ɗon ɓuri handude e zakka mayri. Ɓuri handude e zakka mayri. Bi ma'ana, si tawi ko Europe ɗo yangiɗa, ha heɓuɗa jawdi ndin, ɓe miskinɓe, ɓe tampuɓe wonɓe ɗo, ko ɓe ɗo ɓuri handude e jonnede zakka on. Karamokoɓe non buy haray hino jaɓi eggingol mo. Fi honɗum fewno Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nuluno sahabajo e Yaman, ɓe inni so gayni ɓe woni julɓe, yo ƴettu e jawle maɓɓe nden, o jonnita wasuɓe maɓɓe ɓen. Karamokoɓe buy ko oɗo woni ko dallinori wonde mako ɗon. No wodi woɓɓe wi'uɓe sellata few ka zakka on eggine. Kono wodi woɓɓe jaɓuɓe, si tawi joni hara no wodi haton yimɓe e leydi goo, ma ɗum heɓaki jonneteɓe leydi ka zakka on, ka jawdi nin heɓi ɗon. Woɓɓe no jaɓi kadi yondi sende, si tawi ɗuuɗi ha. Goɗɗo e ɗiɗo yon jakka wano wa 500 €, 600 €. Selingol ɗon joni 300 € ma 400 € naɓana woɓɓe goo ka fulawaji. Haray karama ko ɓe buy no jaɓi, haray hino sellira non. Ɗiɗaɓum ɗum kadi, zakkaji ɗin na yo ɗi wonu tun jokkirɗi enɗan. Yaaye no torima, bappa no torima, kaw no torima. A okkoriɓe o tuma hitande nden timmidi, profita e hoore ɗin ɗon, na non haniri. Ko ɓe torima kon ko ya jonnuɓe ɗum ɗon feere, zakka on kadi itta ɗum ɗon kadi feere. Zakka on wona si tawi hiɗa yiɗi, ko yiɗɗa a yiɗa, zakka ko ittete ɗum. Ko imma a ittiri hara ɗa mari baraji, ma itta hara a jogaki baraji. Ma ronka ittugol few hara ko lette wodanma. Ko ɗiɗo tati. Si a gomɗini wondema zakka ono tawa e tugaale l'islam ɗen jowi. Inna Allah ndi jawɗo a jonni landi, miɗo ittude ɗum ɗo mi jonna ko innuɗa mi jonnu tampuɓe ma ɓen kon kadi. Haray a laaɓi, jawdi ma ndi laaɓi, a laaɓi, a jogii baraji. Si tawi noon inna mi ittu tum ɓay feere ala, haray naam, jawdi ndi laaɓi, kono a jogaaki baraji e nder muɗum. Sa ronki kan ittugol few, haray hannde kay ko jawdi ma ni wattoyte feeruuje yiite jahannama, ko ɗum woni ko on tigi paasiroyte, haray yo Allah dandu en. Ɗum ɗo woni alhaali zakka on. Zakka on noon, tellement ko woni important, haa woni tugalal tataɓal ma nayaɓal e tugaali l'islamu ɗen, Allah acciraano ɗum ɗon hay malaikaaɓe yo ɓe sendu. O acciraari hay annabaaɓe ɓen. Hay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o innaari Muhammadu sendu zakka on. Ko Allah sendi yeeti Nelaaɗo inni ko ɗum ɗo, ko oɗo e oɗo hendoto. Ndaare aya on ka Suratu Tawba. Allah inni, "Innama sadaqatu." On sadaqat ɗon ko jawle zakka ɗen, ko lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibni sabil. Noneji njeetato, ɓeɗo hana jonnede jawle zakka ɗen. Goto jonnataake kadi si wona ɓeɗo. Sa jonni har hina ɓeɗo kadi haray sellari, fi kala a itti. Jon non ɓeɗo njeetatoɓe jonneteɓe. Si tawi non hara ɓeɗo hiɓe ka famille ma, hara hina a woni ko fawtiɓe. Hara hina a woni ko fawtiɓe. Hara ko ɓadondiraɓe ma. Haray hino sella ka jonnaɓe. Ɗon baraji ɗin hande kadi, ɗi wonay duubul hande kadi. Bi ma'ana, a itti zakka, a waɗi moƴƴere nden ha gasi, a jonni kadi ɓadiɓe ɓen kadi. Woni sadaka, woni tokkugol enɗan kadi. Fi honɗum, sellataka on ɗi ƴetta naɓa ka yaasi to fiw, hara no woodi woɓɓe nder ton haanaɓe jonnede. Kono no waɗen non entre parenthèse, si a fawti goɗɗo, hara ñandu makko ndun, ñawndagal makko ngal, hoɗande makko nden, ko an woni ko fawti ɗiɗo, oɗo a du'aka mo haray jonnude zakka. Sina ɗum haray iwu ka hunduko, yani ka jiifa, haray ɗi muutoyaaki hande kadi. Si tawi ko an fawti mo, na ya jonnu mo zakka. Si tawi non hina an fawti mo, ko on enɗan kadi, haray ɗa wawi mo jonnude zakka. Si tawi himo tawa e ɓe njeetatoɓe, ɓe lintuɗen ɗa joni. Innama sadaqatu lil fuqara. Tampuɗo, hara si itti koƴe, mara ko soƴƴira, wona fere ko hirtoroya. Ko ɗo woni priorité. O ko jonneteɗo. Mo mari ko ñaama hande kono mara fi janngo. Ma mo mari ittirɗum koƴe, o mara soƴƴare hirani. Masakin, ko on ɗon kadi woni moyen tampugol par rapport e faqiro. On ɗon himo mari fi ñallal hande wangal tun, kono fi janngo ala. On ɗon kadi jonnemo. Tammo wal amilina alayha. Yahayɓe ɓen fi moɓindirgol jawle zakka ɗen, ɓen ɗon kadi hanaɓe jonnede. Fi honɗum, wata goɗɗo ƴetturide baraban on ɗo joni. Moɓindira ɗin jawle, yaha ha million ji, million ji. O yiya ɗum ɗo fop. Hara himo andi ko kanko ko o marɗo, hay hunde o jonnatake ɗum ɗo, o sortay goɗɗi. Jooni non fii wata o sortu goɗɗi e muɗum, Allah waɗani mo ton geɓal kanko kadi, jonne mo kanko kadi, hay so tawi himo mari. Ko o acciti tam makko on, ko o acciti ɓeynguureeji makko ɗin fof fii kippugol ɗum ɗo, haray jonne mo. Wal muallafati qulubuhum wa fir riqab. E yimɓe kay lerɗinteeɓe kadi, surtout ene leyɗe ka wonɗen ga. Si goɗɗo naati ɗo jooni ka diina, woɓɓen ton hara famiiji maɓɓe ɗi yiɗa yo ɓe naatu ka diina. Hiɗen itti zakka, ƴetten enveloppe moolanaaɗo yeɗɗuɗo, jonnen oo ɗo suusingol mo. Eɗon duwa jonneede. Ma ɗum julɗo Allah kadi, o tampi kanko e ɓeynguure makko nden, haa o ñawloyi ka ñamaale. Haa ñamaale ɗen hannde kadi rondi mo, teddi e hoore makko, hay karaango wawne wawde yaarugol. Oɗo kay, sen itti zakka, jonnen oɗo. Sika ɓee ɗo, fi sabilillahi wabni sabil, ɓen ɗo fof haana jonneede. Jooni non, Allah ko fuɗɗori fof ko yimɓe ɓen. Addugol zakka on ka juulirde ga hino moƴƴi ha, si tawi non hara tampuɓe ala. Si tawi woodi wo tampuɓe, ɓe mara ko ñaama, ma ɗum nawnuɓe, no faala ko ñawndora, haray ko ɓee ɗo woni priorité taw jonneede par rapport e addugol ngol ka juulirde. Juulirde nden non haray no hatonjini moƴƴa. Kono accee taw goɗɗo on ti ñaama si darde non fii juulirde fii en juulu. Ko ɗo woni priorité on. Allah kadi ko ɓen woni ko fuɗɗori, ko yimɓe ɓen taw. O sakkitoroyi ɓee to. Allah ini ɗum ɗo non ko faridatan min Allah. Ko farilla iwruɗo ka Allah. Ko bee o waɗee. So yi ɗum ɗon tawaama e tugaale l'islam ɗen jowi, ko ɗum holli ko huunde wonnunde e nafoore. Ko huunde wonde très important ka nder l'islam. Sabu na si jakka on ittanooma no haaniri, no laaɓi poy, en heɓatanoo ko torotooɗo ka hoore laawol. Kono koko alaa kay itteede kon, négligence ji ɗin kon, ko sabu ɗum ɗon tawata tampuɓe hino woodi. Sinaa no woodi woɓɓe goo ton marɓe, si ɓe ittii zakka maɓɓe on, ɓe laɓɓinii pew, ɓe jonnii njowo maa 10, ɓen ɗon tigi ko arata kamɓe ka haray ko ittaynooɓe zakka. Zakka on non hino sella kadi ka o sende. Bi maana jonna yimɓe buy, no sella kadi ka ƴetta mo jonna aaden gooto pet. Karamokooɓe goo no inni, si tawi zakka on montagol on o tiiɗi moƴƴa, o yoni goɗɗum. Tawata sa ƴetti a joni ɗum ɗon go'oto pet, mo waawi njuloraade ɗum ɗon. Ko innetee ko arata, hara kanko on o iwi e jonneteeɓe zakka ɓen, ɓe inni waray ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Amma non si tawi jooni hara a jonni mo ɗum ɗon, no woɗɗo woɓɓe weelaaɓe, no woɗɗa woɓɓe nawnuɓe, no woɗɗa woɓɓe ɓe jogaaki cuuɗi ka wona. Ɗo haray ko senndugol ngol ɓuri e moƴƴude. Karamokooɓe goo no inni haray kay sa jonnay on tigi, ya innu mo ɗum ɗo ko zakka on ni. Fii yo toro. Woɓɓe goo no inni ko fiɓuɗaa anniye on gaa ko yoni. Innamal a'malu ko binniyat. A fiɓi anniye on, Allah hino rentan ma ko zakka on ni. No woodi woɓɓe goo kan si innama ko zakka, haray hiɓe minimise, hiɓe yawiti. Ɗum ɗon no tawa e mawnintinaare nden. Ta gooto naatore ɓen ɗon tato, si Allah waɗiima miskiin, ko ɗon o waɗuma, jaɓu ɗum ɗon kadi wakkiloɗaa non. Fii honɗum kadi, no woodi nokkuyel goo, si Allah yiɗi ɗo jooni miskiin, no woodi nokkuyel goo ka o manti kadi miskiin, ɓe moƴƴa moƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ɓe seeninoo ka kammu, ɓe yi'oyi aljanna o, ɓe yi'i yiite ngen, ɓe ndaarno ɓe tawi ka nder aljanna ko miskiinoy koy ɓuri ɗuuɗude nder ton. So ndaari kadi réalité on taway ko non. E yeru enen ɓe luttuɓe ɗo jooni hiɗen heɗaade bayaana on ɗo. Ha, sikki no fanɗi haa e meɗen ɗo garɗo kat kat wal ka yaasi ɗo. Kono ko ɓen ɗon heɓata tan yawgol janngoygol, ko ɓen heɓata tawa yaha ka waajete, ko ɓen heɓata tan tigi tigi on juuloygol waqtuuji ɗi. Amma jogiiɓe business ji ɗe o jooni hara tigi tigi on hoore manan kunkun hino ɓuri tel. Ɓen ɗon haray tigi tigi on tan on haray hino raɓɓiɗani ɓe jooɗagol ɗo. Awa non haray ka nder aljanna ko ɓurnoo ɗuuɗude ko miskiinɓe Allah ɓen, ka yiite ko ɓurnoo ɗuuɗude ton haray ko marɓe ɓen e rewɓe ɓen. Rewɓe ɓen. Nelaaɗo ko yahunoo ton sallallahu alaihi wasallam ɓe arti, ɓe inni ko onon yo dental sonnaaɓe, ittee sadaka. Mi yi'ii on dey ko onon ɓuri ɗuuɗude ka nder yiite jahannama. He, ɗum ɗo maapinno ɓen sonnaaɓe on say. Mi anndaa tun si maapinay ɓe fewniiɓe fewno ɗo kadi. Sonnaajo goo inni ko fii honɗum ko menen ɓuri ɗuuɗude ka nder yiite jahannama, Nelaaɗo Allah? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko sabu piiji ɗiɗi pet. Naa fii on alaa juulude, naa fii on alaa hoorude, naa fii on alaa hajjoyde, naa fii on alaa ittude zakka. Ko tuksirna la'ana wa takfurna al ashir. Hiɗon heewi huɗugol, woni go'o. Sonnaajo huɗay. Si ko kanko e paykoy koy, koy aalondira e gokkon ni tun, Allah waɗiima ɗum ɗo. Ɗum ɗon hino yaawi. So ndaari non, on taway kadi ko non woni, ka réalité kadi ko non woni. So yi jooni adinooɓe sakkitiiɓe fof ko tawi ko ɗum ɗo ɗuɗɗino e toon sonnaaɓe ɓen, sa ndaari kadi no fewndori no hiɓe heewi ko ɓe yennata ɓe huɗa. Nelaaɗo ene no haɗi yennugol, ɓe haɗi kadi huɗugol, tentini noon ɓiɗɗo ma, huɗataake. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.